قلنا بسم الله مع هارون جلو. اي كيرو يا هلا جارم جارم يال يوم جري ديرو روغير لينا ني اديرو فيوري جنابي ميدن وين رابي روبي فوف اجارم نون تيجي ابو نور وير نيتن تقول ارام كو جلا جلا ابو البشر جلا سن ادم هايتي اي دو يتي دو هن دوم نون ريوبي ko jom teddungal en da wonno so tawi alla teddini neddo hay hunde ala ko hedde neddo kambe no wonno ko alla teddini bi babdu fof yo teddin rewbe alla teddino dum ne wonno debbo ko alla wadi mudum ko hay nokku gota la do wadi dum de wonno ko foti non alla subhanahu wa ta'ala yittude tan tagde adama yaltini en hawa gilan den Allah kala ko ina taga rewna dum koy rewbe Allah yettugo fotin laboratoire no fugo no wayi teddude ni Allah jetti resdu debbo dum non wadde cerno yaya ko Allah wadi rewbe ko hunde mawde no fiwi no fiwi no fiwi sabu ko fotin na tagore neddo Allah jetta resdu debbo wayi fof ko Allah wadi ko neddo yewa teddindi dum non wawa teddu e dum non de wonno kadi kala mo jiida ina hoyna debbo wala ina lisdel debbo sa jiim o hewani won de teddu do wona tan neddo towo de wonno hande debbo e bangeji fof ko foti teddinede foti ko yurmede foti ko wallede on mo gadduda non teddinani debbo ina famle debbo ceerno yaya sen teskitima o hewani won de teddu do o hewani won ci dum non rewbe yo Allah bamton ha wono bamtir wonni ko non tan en jittibe kadi no feewi kadi worbe be kadi en mbiyere man yo tinno e rewbe en kadi men tinno kadi e worbe be ma juudi didi ciure ndira de laba joomen so gondi e galli ko nandi hen alay sago ma juum en ballondira nana haali to bangi golle mabbe gele ndifmi yaayndo ta e der nyalawngo ko rewbe be jogi ko worbe jogay ko non taw so tawi ko eru sappo wonno hen jeeta di fof rewɓe jogi rewɓe worɓe jogi e ko gujdi te aduno to tolini jodo ceerno yaya ma wallodiri no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi kono noon no gadorɗen to henne ni alay saago ma yimɓe hen ne ma yimɓe ɓe mbayla jabbal seeɗa mballa rewɓe e ƴeega leyɗele kam en ji worɓe rewɓe fof ina mballodira no feewi no feewi kono noon toon to gummiɗen to henne o sikki e ngakki toon no feewi no feewi ɗum noon ma yimɓeɓe hen ne mballodira no feewi no feewi e oɗon bangge ceerno yaya ɗum noon rewɓe e ko teddunu ko allah teddini ɗumen so allah teddini hunde noon woni sikki tan hay hunde ala ko lisdinno ɗum noon bandiraɓe on jarama oɗon ɗacca hagge so tawi pirguitta mbayi hen on jarama ceerno yaya kongoo ɗum noon bandiraɓe tedduɓe heɗonoɓe radio kokori ko international on calminama goto mon fo inde mon yettode mum kadi min manti on onon kam wonɓe ɗo henne allolɓe ɓinguel leeñol hambodejo yande faama buso emin mbi on jarama e sokhna azza yo allah yo moƴƴere min calmini wonɓe nokshot ceerno ibrahima kanmo canada ya lig seyba anne kadi min calminima min juurimama min calmini musidɗo men bilaari guiro jaaɗo to henna e guiroɓe ewa kadi emin mbiyamo kanko ne kadi o jarama no fewi e ɓeydal makko bangal fayida kadi ko noon tigui ko noon haala ka andi tan ko ɗo fuɗɗa ewa safwa ko gonga de jafoɗa jafoɗa ewa fof de ko inde tan mi anda fof ko soso mbaɗa ɗeɗo inde fof inde sawalɓe eyyi kono noon ala baasi joni noon ko noon Ablaye Guiro a ɓeydi hen ballal maɗa no fewi no fewi min beltimo Harou Mamadou Diallo annene ɓeydol ma ane Ama Ndia e fadde wonɓe toon ɓe emin mbi on jaram Aissata Nia jafoɗa mi waɗi yewtere ma ɗiɗoɓere kadi ɓalandi ittata gattoya hen yontere arore min calminima min mantima e jokkorɗe e darde tinde nde mbatton onon rewɓe min keptini koye amen guila e ɓerɗe ha e guite ha e noppi emin gandi goto moon fo ɗo daari arde ɗum e wasan mo fo min gandi goto moon fo meeɗan jooɗade
meɗan lelade meɗan foftade saabu foof noon ko worɓe ɓe mbaɗata ko eko min mbaɗata ko eko poɗɗon wadde ko fof machallah taala goto moon foof ene waɗen haqqe yiyande mum haqqe darde mum min ñaago ɗon on tal yo allah rokku on dakamme mo jiɗɗon on keɓani o walla ko allah hanno ene nemaji ko allah artirano ɗum ha laaɓa taw ɗum nguuɗo ɗum puttini guite moɗon yo allah yo moƴƴere mata so amin ya rabbal alamin so ala ɓiɗoen konngol ko ɗo tan waɗi ɗo kokori ko international wayndirte moɗon so allah jaɓi.